رياض الصالحين كتاب المأمورات باب الصبر. وعن أنس رضي الله عنه قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة تبكي عند قبر فقال اتق الله واصبري فقالت إليك عني فإنك لم تصب بمصيبتي ولم تعرفه فقيل لها إنه النبي صلى الله عليه وسلم فأتت باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين فقالت لم أعرفك فقال إنما الصبر عند الصدمة الأولى متفق عليه. أنس بن مالك أوي مر النبي صلى الله عليه وسلم نلaaɗo wirtinomo bimra'atin e debbo tabki ina waya enda qabrin ɗo qabri ɓingel ubba debbo o no woni ɗo qabri ɗo ina waya ɗo fa qala nelaaɗo yum ittaqillah hul allah rento lepte allah ɗe fodani woyoɓe mayɗo wasbiri muña sababune mayredema nde fa qala debbo wi ilayka anni ummami ɗon fa innaka lam tusab bi musibati aɗa wiyami deƴƴo hotomi woyi ko heeɓimi ko heɓanima tan sinno ko heɓnomi ko ɗum hemma ma wor ko kalɗa ko wona ɗum walam ta'rif wona debbo andama ko debbo heptinani wami kono nelaɗo neɗɗo wawa wurde e madina wono ɗon taw anda nelaɗo sallllahu alih w sallam ko heptinani nelaɗo haɗi mo heftinde nelaɗo ko haqqille makko wonani e ƴewdini hol o kaalowo hol poɗɗo won e mette hewde e ɓernde o yiyata so wona ko timi ko faqirala ha caggal ɗum o wiya an innahu nabi sallllahu alih w sallam mo kaldanɗa kalannoɗo ɗo mo kaldataɗo ɓamta sowno aɗa wiɗum ileyka anni o ko nelaɗo allah tan o woyi heela o yi o abbi nelaɗo o tawi nelaɗo faati galle muɗum fa atat baban nabi o ari damal galle nelaɗo falam tajide endahu bawabin o tawi damal galle nelaɗo ala gardeji koruji ala ɗum ɗo jahidara ala ko artan naata o naati fa galat o wi nelaɗo lama arifka nde garɗa tawɗami toɗo bamule mboɗa waya nde mi heptinanima joni garmi ko widema eyi mi huuli allah mi muñi nelaɗo ma innama sabru inda sadamatul ula muñal wawi dañata baraji muñƴo ko muñɓe sagande muusi o muusi nde felmande adande nde muñade nde mbimama ya muñde sa muñiɗo ko nden dañata baraji kono joni aɗa so tawi a wiya ya muñ saabu nelaɗo ɗum ko ittaqillah wima ko huula allah wiyani hulanmi joni ɓayde ko allah mbiyeɗa yahul a farani ƴewde biɗomo yahul allah ko hol on joni so wonti aɗa hulira allah sababude ko nelaɗo firti wona allah kulɗa so tawi aɗa muñira sababude ko nelaɗo wima ya muñ wona allah kono muñ kam hul allah muñ ɗum ko bawnoɗo widema noon fof muttafaqun alayhi hadis o ko kawraɗo e cellugol mum fi riwayatin ari riwaya garɗotoɗo muslim o on ardi ko tabbiki ala sabiyillah aɗanɗa oɗo riwaya garɗoɗo boukhari ko tabbiki enda qabrin tan omo wayɗo qabri ne wawde yumma ko woni ɗon ne wawde bamma ko woni ɗon ne wawde ko ɓi ko woni ɗon kono ɗo muslim ga ari ko ala sabiyillah o wayata ko ɓinguel makko sankino bani وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يقول الله تعالى ألا إني ما لي عبد المؤمن عندي جزاء إذا قبضت سفيه من أهل الدنيا ثم احتبسه إلا الجنة الذي ما لي عبدي وودناني مچود أم المؤمن قوم عندي دو أم رو جزاء جبدي إذا قبضت سفيه ما لي عبدي ما ونا نافي maali addi ay ko woodani maccuɗam al mu'mini gonɗinɗo endiɗo am jaza'ude en jobdi ida qabattu safiyahu somi tamanimo mi nawanimo laaɓɗo gilli makko min ahli dunya e yimɓe aduna neɗɗo ari ɗo debbo gorko resndirnoɓe nan ɗum guuri gurdam belɗam e allah suɓo hen goto noon ko goɗɗo wawi hen aɗa jogino ɓurɗo oɗo walla ɓiɗɗo nani e jinnaɗo muɗum allah rocciti ɓinguel ma e yeeso ma aɗa ndaara ala ko mbawɗa hen so wona nowde ɗo ubboya Allah rocciri fittanu bamma aɗa ndaara Allah mbawɗa sowona rondade ubboya aɗa jogui ɓurɗo ɓeeɗo hen ɗum waɗi safiyo laaɓan ɗomo gilli mo ganduɗa oɗo kala ɗo mbawɗa garaɗo mo wawno lomtade mo ɗon Allah aranama on ɗaccuma ɗon joni noon summa tabasahu o muññitori ɗum woni o hasbitori ɗum ala ko wodanimo illa aljanna so wona aljanna rawahu al-Bukhari imam Bukhari habri ɗum wa ana Aisha radiyallahu anha sayyidatuna Aisha أنها سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الطاعون ونام دي من نلا صلى الله عليه وسلم غا طاعون نون بيدن ko ñaw ɓurɗo wawde warde ɗum woni so ari wuro ne wawi warde ujunnaje e nder saha goto e comme no corona no arino ɗo ni tan e ñaw ɓurɗo wawde warde fof on woni biteɗo taa'un on saha o namdimomo ɗum fa akhbaraha nelaɗo haalani muɗum annahu kana adaban yab'athuhu llahu ta'ala ala man yasha'u Allah wi nelaɗo wimo noon ay ta'un oɗo henne
ko lepte ɗe ngannduɗaa Allah ina neldannoo ɗum e ɓe o haaji leptude fa ja'alahu llahu taala kono noon Allah watti ɗum itti ɗum place lepte watti ɗum rahmatan lil muminin ko yurmeede wonande jooɗɓe ɗum fa laysa min abdin yaqa'u fi ta'un ala fo maccuɗe mo ina yana e ta'un fa yamkusu omo ñiiɓa fi baladi e leydi makko sabiran omo woni muñɗo muhtasiban omo woni kasbitoriiɗo a faamiide yurmeede Allah nde te ya'lamu omo anndi annahu la yusibu heɓataamo e ngoo ɗo wuro illa ma kataballahu lahu so wonaa ko Allah hoddiri mo illa so wonaa kana lahu misle ajri shahid so wonaa noon foti noon o maayi walla o maayaani omo jogii kam baraji maayiɗo e wolde te shahudi rawahu al-Bukhari an Anas radiyallahu anhu qala sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul min nadi nalaɗoni wiye inna allaha azza wa jalla qala idha batalaytu abdi bi habibatayhi fa sabara awattuhu minhuma aljanna nalaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi a faamide Allah tabaraka wa taala wi idha btalaytu somi jarriborima abdi maccuɗo am gotel bi habibatayhi jiɗaɗe makko ɗiɗi woni gite a faami ha fa sabara o muñi awattuhu minhuma aljanna mami lomtinan mo place gite ɗe aljanna rawahu al-Bukhari wa an Ata ibn Abi Rabah qala qala li ibn Abbas radiyallahu anhuma Abdullah ibn Abbas yewili Allah wane makko kanko e bam makko o wimi ala urika imra'atan bela yidami holluma debbo mo ganduɗa min ahli aljannati debbo tan neɗɗo guɗɗo taw ko yimɓe aljanna yidami holluma ɗum qultu bala mi gembo ɗiɗi yiɗɗum qala hadhihi almar'ati sawda oɗo debbo ɓalejo oɗo ko yimɓe aljanna jeyan hoko waɗi atati nabiyya sallallahu alaihi wasallam o arino ene laaɗo fa qalat o wi inni usraw min ɗum golmi ɗo hen dembo ɗe yana barogal usraw saran jomum yana wa inni somi yani noon atakashafu waɗami koye tallade mi seeray gudi mi seeray tekki mi seeray fof ɗum woni atakashafu o joni fatullah taala li ñagonomi Allah qala nelaɗo sallah sallam wi in shi'ti sa yiɗi sabarti muña e oɗo ñaw wala kil janna wodanma ko aljanna wa in shi'ti so tawi ko jiɗɗa kadi da'awtullah mi duwonoma Allah an yu'afik de Allah dandarma hen fa qala debbo wi asbiru mi jaɓi mboɗo muña ko mbiɗa ko fa qala debbo o wi inni noon atakashaf ɗum ne kadi ko goɗɗum a faami so ɗum mi heɓiyam mi sernata hoorami tekki tan a faami joni fadullah Allah atakashaf mboɗo jaɓi muñje mi wonda e ñawo kono ñagonumi Allah kam nde mbasanmi ɗum catta so ɗum yeneyam tan mboɗo wawa jaggude tekkal fa ta'alaha nelaɗo duwanimo nde ɗum are makko fo yo dejju ɗum taw omo jogui o wawi jaggude tekke makko on sago noon fala haljanna muttafaqun alayh wa an abi abdurrahman abdillahi ibni mas'udin radiyallahu anhu qala ka'anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ndew habarata hadis o wi elleɗo kabbaranmi on hadis ɗo mboɗo ndaara e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam yahki omo haalantunomin qissa nabiyan annabi min al anbiya annabaɓe salawatullahi wa salamuhu alayhim juulɗele Allah e kisi mum yo woni e annabaɓe ɓe pop on annabi noon nde nelaɗo haalanode wi ko darabahu qawmu yimɓe makko piimu a faamide fa admawhu ɓe ƴiinini mo woni ɓe jaltinema ko ƴiiƴam wo huwa on annabi noon yamsahu dama omo momta ƴiiƴam ɗam an wajihi ga yeeso makko waya ɓuulo omo wiya rabbi ghfir li qawmi fa innahum la ya'lamun joomam yaafo yimɓe am rufɓe ɗiiɗe mam ɓe ganda ko ɓe mbaɗi ko muttafaqun alayh wa nabi sa'idin wa abi hurairata radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alaihi wasallam qala ma yusibu almuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adhan wala ghammin hatta ash-shawkatu yushakuha illa kaffara Allahu biha min khataya nelaɗo wi ma yusibu almuslima heɓata julɗo min nasabin e tampere wala wasabin wala ñaw wala hammin wona himmeji aduna wala hazanin wona sunoji wala ala wona caɗele wala ghammin wona suno hatta shawkatu hayso ko giyal yushaku ha ngal omo yiwe heɓatamo illa so wona kaffara Allahu biha min khataya tawa Allah ina muuyi momtirde ko heɓimo ɗo e aduna ko goofi makko ɗi afami muttafaqun alayhi wa an ibn mas'ud radiyallahu anhu qala dakhaltu ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa huwa afami de afami wa huwa yu'aku omo faawa wa huwa yu'aku omo faawa fa qultu ya rasulallah mbi min ala an innaka tu'aku akan sadidan o gonda ɗo aɗa fawngi pawngal cattugal qala nalaali wi ajal komi pawnguɗo kay inni u'aku mboɗo fawnga kama yu'aku rajulani minkum pawngalam ko pawle ɗiɗi goto e moɗon ɗiɗo e moɗon so pawngi ko ɗum rentinte wona pawngalam ɗum wonma yiide ko mbiɗa ene sattayam ko e ko sattayam ko wonka anda an qultu mbimi dhalika anna laka ajran ɗum fitti ko aɗa jogui baraji ɗiɗi
sabu so goto amen fawngi no wona so muñi ne jogui baraji o fawngi muñi ne jogui baraji an sa fawngi fodde ɗiɗo e amen te an kadi ka muñowo tan fitte kadi jogui baraji ɗiɗi ala ajal waɗi ɓa ha kadi dalika a faami ko noon ajal dalika ko mbiɗa ko noon kadalika kadi ma min muslim yusibuhu adha mo to ene keɓa woni tampere ɗum noon shawkatun foti ko giyal fama fawqa ha eko woni dow giyal illa so wona kaffara llahu biha sayyi'ati so wona Allah momtira ɗum bonɗi makko ɗi wa huttat anhu dhunubahu Allah fukkira ɗum bakkatuji makko kama tahuttu shajaratu waraqaha hono no lekki so tawi ha ɓooyi no sammortoni jaa bermberi il faut caama ha lekki ki ɓolta caggal ɗum kadi wiltita so wona honi on noon neɗɗo ko ni tan a waɗat bakkatuji an fof ha mbiya del caggal ɗum kadi tuuba duttoɗa Allah ngan ko ɗum ɗo tan ay mumta ɗum ha laaɓa caggal ɗum kadi duttoɗa e bakkatuji kadi ha mbita kadi del gasi so koto kadi ɗo joni yimɓe fof tan wona cat wa an abi hurairata radiallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alih w sallam man yuridillahu bihi hayran yusab min ay kala mo Allah muyani moƴƴere yusab minhu o heɓete aduna hen wodata ko heeɓim e kono joɗat ɗo tan ñawata fawgata caɗele garata ala Allah muyani ma moƴƴere de a faami rawahul Bukhari kono noon wa dabatu yusib bi fati sadi wa kasriha yusab minhu o heɓe hen walla yusib o heɓamo minhu yusab yusib o heɓe woni fiiɗo hippede ɗum de mbawi